weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre way worgo mayela Gambi Fouta Dialo fallemma kon waktu yoni ha to masina kame ñooro mango ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal bo wallaɗe diwoje ngal Blaise Diagne e tugganma pecce jamma hanki ha yettiɗo gonɗen ɗo koɓe natanɓe hofgo juuɗe e toon to leydi Mauritanie ko dadiɓe nayo pawa toon juuɗe aɓe tuuma mbuñaari e taw kadi ko taccingol maaroji giwɗi caggal leydi Mauritanie toon to leydi Mali yogay wittiyankoɓe taw kadi ko cellal ɓalliɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yogay gertoɗe gonɗe nder leydi Mali ne gadda ñabbuji e kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba o woto goɗɗe joni joni jañoɗen kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo e joyi bowta hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ma en puɗɗoro kabruji men to bowal laaɗe diwoje e ngal Blaise Diagne tugganma pecce jamma ha yetti oɗo ñalawma hande mo gonɗen e kamɓe noon koɓe natanɓe ko wiyete hofgo juuɗe haylana gota weyani hay gota juraki saabi ɗum noon ko hollirde ɓe mette mabɓe e faade e laamu leydi Sénégal ɓe kollirin noon gila yontere ɓennunde so tawi laamu ngu toppitaki gonka mabɓe e kame gonalngal mabɓe toon to bowallaɗe diwoje kesal ngal kamɓe noon koɓe natanoɓe ko wiyete hofgo juuɗe ɓe jiiɗi noon oɗo saaha mo gonɗen ko yo laamu ngu toppito gonka mabɓe caggal kay teskede oɗo saaha mo gonɗen to bowallaɗe diwoje ngal woni to hakkude mum e laamorgo ngo kene wona 50 kilométre e beele kay laamu ngu ene newna yangara mabɓe beele kay kamɓe kala aɓe gona e mbadi pewala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen fedde witende walla mbiyen catal bitengal entrepelle e taw kadi ko koniyankoɓe hinde dowroɓe ɓen dadiɓe noon dañi fawde juuɗe men yogay yimɓe yonɓe no fewi taw kadi ko tuumaɓe e kañumen guittata yogay sukaɓe guure e leyɗele ne gadda ɗumen e laamorgo leydi Sénégal hen goto pawaɗo junggo noon wiyete ko Jara ene wonde ɓi ko debbo biteɗo Tarawore e ɓen noon hollirama koɓe ɓesgo leydi Malinaɓe ko kamɓe tikki addude sukaɓe e taw kadi ko sukaɓe yelotoɓe boli Dakar ko wona ɗum ko noon goɗɗo fama toon junggo taw kane wiye de Kande ene wonde kadi e goɗɗo jetteteɗo balde on non fawa junggo koye leggal bitegal Crémassar ne wonde goɗɗo biteɗo Aba ene wonde jetteteɗo Diouf toon to Dali Fora e yoga noon e sukaɓe pama toon juuɗe taw kadi ko 57 suka e taw kadi ko wonnoɓe e boline jeelo taw wona toppitaɓe e yoga e mabɓe noon ne mbaɗa e yoga e cuuɗi taw kadi ko Maison Rouge ko toon tigui ɓe mofta oɗo saaha joni noon kamɓe ngal ɗon cetal ɓe kolliri koɓe dariɓe darde tinde lang e kala moɓe nanguine itta sukaɓe yogay nokkuji ene adda ɗumen e laamorgo ngo e taw kadi wonani toppito koɓe jaggoɓe ɗum tene kuule cattuɗe koko pawete e dow muɗuma ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale oɗo hen suka debbo biteɗo Dieynaba Seka kanko noon wo dañino sowade caggal noon ko desanoɗo kono noon wona joom galle makko waɗimo ndur reedo e caggal mum noon yimɓe hewɓe kollirino ko cewiɗo holliri won kanko sowaki ko kisti woni e nder reedu makko e soɗo gandi woni kisti noon ko kette gonoje husere wonore nder reedu e kala saaha ne mawnina reedu ha debbo wayano cewiɗo ni e caggal non nden wo heptima woni wo jibini wo jaggui ɓiɗɗo noon ko ɓiɗɗo gorko ni tigui woni o jagguiguel ɓinguel o weddi ɗum e ko wiyete fausse cabine e caggal noon dañi loskoji baɗaɗi hen ha dadiɓe paye makko junggo mbaɗe makko loskoji jaƴƴi no fewi ko nden tigui wo holliri ferguitimo ko suka gorko biteɗo Adama mi ñamlo yettode nde on Adama noon yettete ko Sar ko on tigui waɗimo ɗum joguino bitik koye demal galle mabɓe o wi noon ko on tigui haɓɓimo ha tiiɗi ko ɗum saabi noon o anda holko saabi o wonde ona e caggal mum noon wonno ko debbo desaɗo o yiiɗa tigui tinnede ɗen gueɗe ko ɗum saabi o weddi ɓiɗɗo e ñawore makko noon yani ñalawma hanki toon to cuuɗi ñawirɗi gonɗi toon to Thiesa omo lelo duuɓi 5 e kaso kame wawnere golle taw kadi alda e happu e ɗum noon eɗen mbasi tan bandiraɓe ɗeɗo hen gueɗe gonata gueɗe moƴƴe e neɗɗo so tawi heesi ɓoodi ha woni reedu yo tinno huufa on ɓiɗɗo ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiaroye taw ko poto Tivaouane e tonni kadi ko Tana Musɗo waɗi toon kikiɗe hanki o mawɗo gorko nayejo taccannoɗo lawol ko ɗon tigui moto feri ɗuma
caggal mo to non camion mawɗo ne arno ton ko ɗon tigi camion yaɓɓimo ɗum noon ƴiƴije makko kay koma cari e kala bangeji lawol ngol ko ɗum saabi waɗa leydi no feewi eɗen mbasiyo bandiraɓe tan yo tinno so tawi ɓe tacca laabi ɗi yoɓe ndaare bangeji ɗi kala nde tawno donnoɓe dograta seesa ha joni ton to leydi Sénégal keddoɗen iwde Dakar faade ton to Thiès oɗo hen camion worimdino kay koko wiyete karoje omo fayi ton to Touba nde wari hawo natirde Thiès ko ɗon tigui wo huɓɓi dogno werla o noon e dañi yaltude waɗani mayɗo kono kam werla o wonti ko ndondi sen giwi ton to leydi Sénégal paaɗen ko ton to leydi Mauritanie jayde witede Tawari ɓe koliri dadiɓe nayo taw kadi koye hinde duwagne pawama juuɗe e ñalawma hanki onon ɓe darima yogay koniyankoɓe towɓe ɓe darima toon gam kay ñaawedeɓe caggal tumedeɓe mbuñaari mawdi no feewi e yogay keeri leydi Mauritanie taw kadi ko taccingol maaroji giwoji toon to Thaïlande taw kadi rewani lawola hollirama noon hen ɗiɗo e mabɓe noon ko naate laamu ɓooyani kene wona duuɓi ɗiɗi tan hen goto noon ko janoɗo alaterat kene fota wonde joni duuɓi ɗiɗi hen goto noon inde mum ne reppiti kay walla mbiyen inde mum ne teskora koko waɗata mbuñaari e nder leydi ndi e dañi noon général goto biteɗo da woldo meni holliri kay oɗo saaha mo gonɗen yoɓe ndiwe e koniyankagal ha laaɓa ha wiye ceera ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende ami ɓe kolliri ñalawma hanki o walla min kikiɗe hanki o place mo Congré e place Congré mo Nouakchott to noon potital waɗi toon ngol watti laabi capanɗe tati lawola e koɓe jooɗo toon gam yurnitade sira annabi mo jaami kise ngoni ene tawtora ɗum noon yogay pelle giwɗe Afrique mo hirnangue kamɓe toon to leydi Maroc ene wonde monde islamique kamɓe kala tawtorama ne tawtora jagorgal ñawoje ene wonde jagorgal l'islam kamɓe noon ɓe gudditi toon ɓe jewti ko fate jangde kami needi e diine l'islam ko fate banggue jangguina l'islam ɓe kaali kadi ko fate yogay ñawoje ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde Mali Actu e taw ko jayde Mali Actu holli ɗum ɓe kolliri dadiɓe leydi Mauritanie woni koniyankoɓe leydi Mauritanie e ɓoyata ɗo e lebbi tati yogay walla tan men ɗo e lebbi tati kene wona ujunere koniyanke ma nele e nder jokli leydi Mauritanie ha tente keeri leydi Mauritanie keerol leydi Mali kame Mauritanie e keerol leydi Algérie kame leydi Mauritanie e ha toon to nokku biteɗo jogo ene jogo noon ne tawe nder falde Taraja ene wonde biru Omo Kirena e toon noon ne tawe e nder falde Trizamora ene wonde Guidimaka ha toon to hawdila Harbi kame hawdila Sarqi kala hollir ɗum noon ko hoorejo leydi Mauritanie ɗum noon ko rende keeri kame Kisala e beele leydi Mauritanie ne wona nden ka timmu kana feewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale Adrara Info jayde wiite noon ɓe kolliri e caggal Riyad ittuɗum temedere million e koppareje dollar e wallide ɗum fedde wiitede G5 Sahel ko leydi mbitede Émirats Arabes Unis e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe keblo ka yidde mahde e taw kadi ko nokku mawɗo no fewi biteɗe école militaire e beele kay koniyankoɓe leydi Mauritanie ne mbawa dartade yogay pelle ceɓɓitiɗe ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon ɗen golle ma puɗɗo e daroɗe ndeɗo hen hitande taw ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiitede Tawari ɓe kolliri e gardiɗo landa RFD waɗi jillu mum legal Arfat kame Riyad e ha toon to Darou Naima e kanko noon waɗimo toon jillu makko ko gam yidde hirjinde kame findinde e haalande yimɓeɓe wonande kay seppoji ɗiɓe jogori wadde ñalawma janggo ha tenti kadi meeting aji ɗiɓe jogori haalde hoorejo leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Mauritanie paaren ko toon to leydi Mali e yogay wittiyankoɓe ha tente ɓeɗo hen joyo wittiyankoɓe taw ko jeeyaɓe catal bitengal MSAS kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe loski kene wona capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi gertogal taw kamɓe kala ɓe kolliri e ɗen gertoɗe ɓoraɗe ha laaɓi taw ne jeeye yogay magasin uji e taw kadi koye bitikaji gonɗi e Bamako ɓe kolliri noon yoga hen kay nannama yogay nokkuji ƴeewama e tawama noon aɗi dokka rafi biteɗo 54 yita on rafi noon soɗen teski hewnaddu ɗum ko yogay kakoli e wonata koye hoore kono ɓe koliri ɗeɗo hen guertoɗe ne gadda ɗum e caggal noon nde ɓe jurniti yogay gollorgal bitengal FSS walla mbiyen FASC kamɓe noon ɓe koliri e oɗo saaha mo gonɗen bawɗo kala yo rento ɗen guertoɗe e kamɓe noon ɓe koliri bawɗo kala yo rento ɗen guertoɗe gona guertoɗe moƴƴe no fewi e taw kadi ene jeeya e mabɓe biteɗo Fasse Samake
ene wondi kadi e biteɗo Fatoumata Cissé kame Mamadou Hamadou Babani e kamɓe noon ɓe jurnima yoga e nokkuji kay ɗo poti wawde wadde loskoji mabɓe kame wittoji mabɓe nokku biteɗo REM ene wonde nokku biteɗo FST ene wonde nokku vétérinaire biteɗo LCV e ɗiɗo nokkuji kala koliri wonande ɗeɗo hen guertoɗe gona moƴƴuɗe no fewi eɗen mbasi tan sosoɓe wonɓe toon to leydi Mali yoɓe ndento ɗeɗon guertoɗe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale ɓeɗo hen darniɓe fedde witede OMR illa walla mbiye kanɗeɗo fedde darnide witede OML taw kadi ɓe ndeni koko fate jangde kisal sukaɓe nder leydi Mali ɓe mbaɗi lulde mabɓe ñande 13 e 14 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗum woni ñalawma hanki o ko nden tigui ɓe jalti lulde mabɓe e kamɓene lulde mabɓe wanno koye nokku biteɗo centre Ayuna Keita ɓe koliri oɗo saaha mo gonde noon ɓesgu malinaɓe ko fate jangguina leydi ndi ene yatiri caggal no fewi ne tawtora ɗum noon jagorgal fina tawa kame jagorgal jangde needi kala ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale seppoɓe wonande kay rewɓe taw kadi ko waranaɓe walla mbiyen rewɓe ɓe worɓe men coka toon e taw kadi ko laafaji ha ko ñebbe e gardugol Amadou Aya Sanogo e kamɓe noon ɓe jippima hande boli ngam wadde seppoji mabɓe wonande kay worɓe mabɓe yo ɗaccite e nanggama ko ɓuuri duuɓi 4 ha hande ñawaka tene kadi ɗaccitaka e kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha hande ko yooɓe ɗaccite hayso tawi woni ñawore ne rewa e mumena e siftinde noon ɗin laafaji ha ko ñebbe taw ko 17 e gardugol Amadou Aya Sanogo e tumuno kay koɓe mbari laafaji boɗeji taw ko renoɓe galle lamoro ngo kene wona nogas e gokkoni yanke ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha to kero leydi Mali kame Guinée Conakry oɗo saaha mo gonɗen noon ɓe koliri beela mabɓe no fewi caggal kay nde ɓe keeɓi koppareje jonɗe no fewi iwde boñ Afrique naɓe taw kadi ken wona 7.1 million e koppareje dollar e kamɓe noon ɓe koliri wuuro wiyetego zére coréen ne tawe nder leydi Guinée ha yettenma wuuro wiyetego Sankoroba ne tawe nder leydi Mali e ken wona 7.7 ken wona 7.4 kilométre ko ɗum tigui ɓe jiiɗi wadde filuji beele kay kuɓɓam ne wona toon keeri ɗi darne hakkude ɗo hen e hitande ujunnaje 2.1 e kamɓe noon ɓe koliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe keeɓi 358 million e taw kadi koye koppareje euro ɗum noon ɓoyatama ɓe puɗɗo golle mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en kal toon to kay oɗo hen sukagol ko wiyete ko Ba Yeroli o yarata koye duuɓi 18 fayi duuɓi nogas e ñalawma hanki noon wayano lotoyade toon to maayo kay e nde o joli ko ɗon tigui wo muti wo supitaki e wonki e caggal noon hettuɓe on fannuɓe ko ɓen tigui gayimo jiitimo nawimo e to hôpital mo Morgue Al Huseynou Ndaw oɗo ñalawma hande noon o wirama toon to leydi Mali sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie sur sarɗiyeji leydi Gambie yurnitima e kuulal taw kadi ko yurnitade yoga e gueɗe ko fate banggue gonga beele gonga ne feeña ko fate laamu Yahya Jammeh yoga e toñaɓe waraɓe e yoga e fiyaɓe kame sokaɓe kala e kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe darni goomu gam yidde addude beldal e kisal e fade e nder leydi Gambie ha joni toon to leydi Gambie keddoɗen ɓiɓɓe gambinaɓe ha tente laamu Gambie e yiiɗa l'empire de Russie naata toon caggal noon tumede oɗo hen gorko biyeteɗo Antoine Baroke e kañum arino toon e lewru novembre wayga yimɓe kay kolliri o sifodirama toon cifande ñande gonduɗo hen lewru ndu gonɗen kene wona 6 million e koppareje dollar tawne wona ngaalu leydi Gambie e gam yiddemo luwde wonande kay leyɗele leydi Gambie ko fate banggue ndema e laamu leydi Gambie noon yeddi ɗum ha woni holliri wonande kay wo arino toon e lewru novembre e kono hay sifande wotere o sifodirani oɗo gorko biyeteɗo Daouda Fadera e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe kolliri on gorko taw ko joom ngaalu no fewi jeeya toon to leydi Russie kewɗo luwde yogay leyɗele e luwi toon leydi Gambie kono ɓe kolliri kamɓe laamu leydi Gambie ɗum wodani e sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire ko hélicoptère goto kay teɓɓiti toon ñalawma hanki o e leggal gotol e nder Abidjan yani noon koye bitik goto waɗani mayɗo noon kono waɗi yimɓe nayo gañiɓe won fettannoɓe bal e nokku goto ko ɓen tigui gaari jaltiniɓe on hélicoptère haade hettuɓe on fannuɓe garde taw kamɓe jaltinama e toon to leydi Gabon paɗen sur sarɗiyeji leydi Gabon ñalawma hanki ɓe jooɗima e toon to sur sarɗiyeji mabɓe to gam yidde wurtinde kuulal e ko fati kay e waylude tugnorgal leydi ndi ko wiyete constitution
kene wona noon temedere kene wona temedere e joyo taw kadi ko sarɗi yanke ko ɓen tigui cuuti juuɗe wonde kayne jaadi yo tugnorgal ngal wayle ko yoga walla mbiyen tan ko sarɗi yankoɓe joyo mbi jaadani hen oɗo saaha mo gonɗe noon ngal tugnorgal walla tan mbiyana ɗin dossier ji mani nawi toon to sursena ɗi mbawa kadi yurnitede beele kuulal leydi ndi ne wawa waklitede ha joni koye nder leydi Gabo kedoɗen wonande joomen bitikaji wonɓe e nder leydi Gabo aɓe mbawi rentade yeyde kosam mbiyeteɗam pikot ɗam kosam noon oɗo saaha mo gonɗen e ñalawma hanki jagorgal kettugal on fannu haaɗi ɗam kosam yeyede e nder leydi ndi caggal holludeɓe ɗam kosam moƴƴani wonande sukaɓe tokkosɓe e soɗon teski noon pikop ko kosam wiyete noon heewi yarde ɗum ko cukalon toksona e kamɓe noon ɓe kolliri e nder leydi Gabo kala no worno ɗam kosam koko haɗa oɗo saaha mo gonɗen toon to leydi Cameroun paɗen toon to leydi Cameroun e nder falde angal fona ko pelɓodiral musgal waɗi toon ñalawma hanki o hakkude dadiɓe kamɓe ɓen dilloɓe toon to falde angal fon taw waɗi kay koye nokku biteɗo dadi noon ne tawi nder nokku biteɗo mafe toon noon ko pelɓodiral waɗi toon ha ganduɗa yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali men taw yaltin ɗum e ko koniyankoɓe leydi Cameroun. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba. kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en ja ha toon to leydi France kame Italie Espagne e ha toon to Liba seydi ba bisimilla maɗa. jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Seydou Sarr ceerno Abdoulaye ko noon tigui kabaruji men jolam jaɓeri puddortoɗen koto leydi France noon mbiyen kikiɗe hanki o sanga juulal takkusan koko muusi ko tana muusa waɗi tigui to worgo leydi France mbiyen ko train goto noon ko train tigui felmodiri e bus goto woni tigui car tawa ko car nawannoɗo sukaɓe elwaɓe tokosɓe mbiyen felmande ɗe noon saabima tigui ha sukaɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen sappo e jeena e cukalel gañima hen gañande musɗe tawa e nder ɓen sappo e jeena kadi hen jeeɗiɗen tawe hakkude wurɓe e mayɓe mbiyen accident o noon waɗi tigui koto lawol tawa kadi koto lawol werlaji taccate walla mbiyen peccitel lawol train woni ko wiyete passage à niveau ɗum noon waɗi tigui koye nder oɗo diwan biyeteɗo walla ngoɗo wuuro wiyetego Milas noon en tawi tigui to wiyete Pyrénées oriental noon ko diwan tigui tawa waɗɗani kerol leydi France e leydi Espagne mbiyen Allah e felɓande nde mus noon ma biso taaƴi tigui taƴande ɗiɗi wonti tigui laalade ɗiɗi koto leydi Italie paɗen to leydi Italie noon mbiyene subaka hande o ko tikkere mawde fini toon taw ko tikkere hofmo juuɗe noon wonande kay ɓeɗo gollotoɓe oɗo compagnie taw kadi compagnie laade diwoje biteɗo Ryanair noon ko compagnie irlandaise taw kadi ko compagnie ɓurɗo mawnude e nder leydi Italie mo laade diwoje mbiyen compagnie noon ko sosaka e guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e joyi fayde joni o meeɗa tigui heɓde tikkere mo juygue ha fote nde ɗo tikkere mbiyen noon fodde e nder sappo joyi boowal laade diwoje taweteɗe e nder leydi Italie kamɓe gollotoɓe hen ɓe foof e ñalawma hande o koɓe hofɓe juuɗe ɓe jaɓani gollade kamɓe noon haydara ala koɓe namdi so wona kayne mawɓe société o toppito tigui gurdam mabɓe ɓe toppito tigui noɓe gollotto beele kay eɓe keeɓa hakkeji mabɓe ha timma beele kadi yoga e mabɓe gollotoɓe ɓe ngala ko wiyete contrat ji beele kay contrat ji mumen ene ciife ko ɗum de woni ko ɓeɗo gollotoɓe ngal boowal namdi ɓe gollotoɓe on compagnie namdi compagnie o noon mbiɗen ko compagnie mawɗo no fewi saabu kadi omo gollina fodde ujunnaji ɗiɗo neɗɗo tawa kadi hen temedde jeegom ko ɓeɗo wiyeteɓe pilote en woni dognoɓe avion ngaji mbiyen tikkere nde noon ene huula tigui mande yaaj kay mande yaaj dendagal leyɗele tawa ko leyɗele to on compagnie tawete ko wayno nder ndiɗo leydi wiyetendi Allemagne to leydi Irlande ha to leydi Portugal ko to leydi Espagne paɗen mbiyen alhamisa hanki o neɗɗo goto naatino tigui e nder galle o yaltini fetel makko noon o roosi kure condi e yimɓe o yoɓi pittali yimɓe tati tawa hen ɗiɗo ko ɓeɗo wiyeteɓe koninkoɓe ɓe hinde garde civil en mbiyene aljuma hande o noon gorko goto naggama ene tuuma tigui kanko woni wat boniyanke o mbiyen o nagga noon ko sanga waktuji tati jamma tawa kadi o nagga ko nder oɗo diwan biteɗo Triel noon en tawi tigui to wiyete arrogant mbiyen ko préfet Triel noon ko kañum tigui ɓaƴino kabar o tawa kadi o ɓaƴini ɗum koye nder ngoɗo radio privé wiyetego radio Onda Zéro koto leydi Liban paɗen to leydi Liban noon mbiyene subaka hande o ko suko debbo goto tawa ene maayi tawa kadi omo yara e duuɓi 14 suko debbo jaro e duuɓi 14 tawa kadi ko debbo desnaɗo kanko noon saabi mayde makko ko caggal kay nde o gañino gañande musde tawa kadi ko kural fetel baño warimo kural fetel baño kañum tigui gaññomo mbiyene ñalawma hande o noon joom galle makko ene tawi tigui e juuɗe koninkoɓe waɗoɓe lesmoji ɓe jiiɗi andude noon so tawi kay ko joom galle o ko kañum wela felludemo walla so tawi kural ngal ko accident mbiyen ɗum noon waɗi tigui koye nder oɗo diwan taw ko diwan biteɗo Wadi Al Jamous
waddi aljamusa ghali abouba eɗen jabboɗo hen musidɗo men Abdoul Camara taw kadi ko yimyanke mawɗo e nder lappol palol dande maayo omo yimde musidɗo taw kadi ko Aliou Samba jeyaɗo toon to leydi Mali yimre mabɓe no ɓe inniri ɗum ko gilli men ko gila hanki nde tawno ko ɗanniɗo oɗo saaha mo gonɗen ma en kettamo e ndeɗo hen yimre taw kadi ko sifotonde gilli. Chéri, jabo mi, gilame mada, ko hanki wono. Jabo mi, gilame mada, ko hanki wono. Chéri, jabo mi, gilame mada, ko hanki wono. Chéri koko, gilame mada, ko hanki wono. Anino, yo me danno so mi voy abata, chéri. Senegallo Anwino Aidi Sheri Anjata Sheri Fama Woto hedo hala bonbe Anjengo inuma Woto yenjonama Wupuna Woto palto go senyeri puna mashere anajari jarama Abdoul Camara golle ma jodi peewi musidɓe tedduɓe oɗo mbawi hettade no moƴƴi ko wasiya wonande gorko ɗanniɗo e debbo ɗannoraɗo nde tawno gilli mabɓe ko gila hanki taw hande arani yoɓe ndento jamfa moƴƴani ɓuuri sattude kala e aduna ko jamfa kadi ɓuuri webde kala e aduna gorko rento jamfade joom suudu maɗa e cuddiɗo rento jamfade joom galle ma nguure moƴƴam pewon moƴƴana e konngol men mbaynigo hannde iwi koto ceerno Boubacara Gaye gorko mo Darel Barka o holliri oɗo saaha mo gonɗen yen mbasiyo yimɓeɓe e gueɗe ɗiɗi yoɓe gubbu fenade ɓe gubbita gonga yoɓe gubbu fenade ɓe gubbita gonga yoɓe gubbu fenade ɓe gubbita gonga yoɓe ndentuɓe mbara jamfa ɓe gadda hoolare ndenten mbaren jamfa gubben e gurtinen hoolare ngare gubben gonga gubbiten fenade konngol mbaynigo ceerno Boubacara Gaye ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ñalawma janggo ko haali Abouba soko min mi tawto yawon altine so gueno haaji e jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena